musidɓe tedduɓe taweteɓe e dunde baba adama en oɗon jaafo oɗon gandi jeeyaɗo jeeya ko rondi sakani ko tambi e musidɗo Demba Ba Naam. ma jaafoɗa en taƴodirino nane ko Moussa Ba nannoga e appel ko ɗen caɗele joguinoɗen ko ɗum taki taƴodiral ngal garani mi horam mi tini vidéo o taƴi ko noon nokku ɓandu noon holi ko saabi vidéo kuppi ko ɗum voilà noon on jiɗi no nawta hen kanko Moussa Ba mataw en donki wallahi noon mataw omo wawi continde tan o wadda hen o ƴeewa no natiri inchallah aɗa wawi jokkude saabu ɗo gonnoɗa ɗo ko nokku mo ganduɗa ko miɗen katonjini e hettade ɗum eyyi jarama noon mawɗo men Yero Sangot Youssou Ndiaye e Mamadou Diop kamɓe foof aɓe jokki en darde en direct noon en calminiɓe kadi ɓe beltanama ɓe mbiyama kadi yooɓe jokku golle hono no mbiɗen joni tan aɗa andi en kaali en kaali e windande men e windande yewtude wattanide wonde jeeyi gonga jeeyi gonga ko nangguɓe wonde leƴƴi Sénégal piɗi ko popporɗe maayo Nil e leydi gandirani hande Missira eyyi tawde ko ɓen jeeyi gonga alay saago jangguiɗen seeɗa dalilaji ɓe peññini ko fati e fergoji ummoriji funnague Afrique ha guetti gaga e hirnague dongre nde eyyi gandinande bandiraɓe kadi tan jogoɗon tournade koye golle gorko goto biyeteɗo Yero Diaw Yero Diaw noon ko Sénégal naajo ko goto e walo walo banggue walo walo jeeya kono ko adi foof holi Yero Diaw holi oɗo Yero Diaw Yero Diaw mbiyen jeeya ko lawake ko lawa koɓe walo walo Barak wonde gandi kala jarata ngal en andi holto woni walo Barak o jilli aduna ko hedde 1849 e nokku biyeteɗo Humma on nokku noon ene wayno hande o naatti e wuuro Ɗissator o naati ko e hitande 1919 caggal nde o janggi e dilal mooje beere ngal Faidherbe uddii noon Ndar nde o laami canton Fos baba makko noon ko hono Farba Penda ko gorko gandaɗo e waalo kanko Yero Diaw noon ko gandu o wonno saabu o yenana tariki jelfuɓe ɗumno yodde mo mbiyen asko galleji lamɓe jaltuɗi e waalo Barak o fawi hen kadi yurnade wittoji anduɓe kanko Yero Diaw joni noon ɗo noon kanko professeur Aboubacry Moussa Lam tumni koye wittu makko ngo o waɗi ko fati iwde fulɓe honno ɗumine ɗum kanko Yero Diaw eyyi bon joni noon cukoɓe mbaɗanno e jamonuji makko e leƴƴi Sénégal ko ɗum noon ni saabi ha kanko ari gaden e Maurice Delafosse jaaɓi yaltinde windande makko jaltini windande makko wattidide wadde fayida fawtude e fergoji leƴƴi Sénégal ummorde yiɗi Missira deftere mumen wiyetede chronique de la Fouta sénégalaise nden windande titode mon ko ndeɗo fergoji jeegom ummoriɗi Missira konnuɗi Sénégambie fergoji jeegom timmiriɗi Missira konnuɗi Sénégambie ko ɗum woni titode windande makko nde ɓeɗo tumi koɓe jaltini e nder defte muɗumen eyyi joni ƴeewen e wiide Yero Diaw wona fergo woto tan ummori Missira wona fergo woto ummori Missira o wi noon e nokku men o alay ɗi timmi jeegom o fergoji ɗi timmi jeegom te ko kanji gadi siñcude e nokkuji men kewɗi e windande men hande noon en erata ƴewde junnitoɗen ko fergo adigo ngo ngol woni fergo Dia ogo eɗen gandi kala gonɗo e Fouta ene nana fergo Dia ogo ene nana fergo Manna e Dia ogo en joni noon so kanko en o haaliri wi so tawi en tonggui haala Yero Diaw fiyaki Dia ogo en ko ni wayi kamɓe Dia ogo en ndeɓe peeri Missira koye yonta Firawna jamdi ko yonta Firawna goto biyeteɗo Paté Lamine hono mi kalminani o Paté Lamine eyyi kanko Paté Lamine ko kamɓe ɓe kadi
kamɓe fergo jaoga en kamɓe nanni kala ko fati e demal gawri samme e nder rede Fouta kala ko fati e jamdi kamɓe nanni ɗum e nder rede Fouta kamɓe fergo jaoga en ma won noon kadi ma won ɓe kaaɗo haala ɗiɓi hawnade seeɗa ma won kadi wiiɓe ni holko nawdi firawna en e jaoga en te so ƴeewama ko fodde maɓɓe sabu firawna en anda koye leydi Misira firawna en fof ganda koye leydi Misira hade diine l'islam jaalade e leydi ndi jaoga en kañum en gandano koye rede Fouta ndeke ina fota hawnade wiyeede wonko woni hakkude ɗiɗo leƴƴi ɗiɗi ɗi ganduɗa gotol hen fof woni ko to e banggue dongre Afrique voilà joni noon hono mbiɗen joni leƴƴi ɗiɗɗi ɗi ganduɗa goto hen fof woni ko oto banggue e dongre Afrique kono so ɗum ƴewtidama tigui rigui ma tawe wonko ene sikke taw wonani ko adi fof ko to banggue wittoji kolliri wonde karallagal taynugol kaaƴe ema saga ƴettude hayre tayni ɗum wattu ɗum jamdi yaltina hen jamdi ko jaoga en gaddi ɗum ko Fouta te ko kamɓene kadi darni suudu laamu adidu e laamade Fouta to banggue kaɓirɗe mo ƴeewi jambe jeele jindadi calamɓe fof ko rabɓiɗe haala kala ko ina ramre samme e Fouta ina yiite e Misira te ɓuri hawnade ko hay inde en kaɓirɗe wonɗo goni gooti ƴew Misira to woni ƴeew ga Fouta to woni kono inde ɗe wonɗo tawa kadi wonɗo goni gooti eyyi bo e nder ɗum ɗon sen ƴeewi kadi to banggue ñeeñal ɗe pewnira ko gotal konngudi fatuɗi e inde ngesa e leemgol mum ko gooti ndeke noon leƴƴi baaɗi ni woɗɗodirde e jiidude ni ñeeñal tawata wona meeɗen pamen hen kadi wonde to Misira ko wayluɓe gadi darnude suudu laamu no jaogo en ni gadiri darnude suudu laamu e nder rede Fouta wadde ɗum ɗo ko ɗum dalilu eyyi ko ɗum dalilu ma en jokku kono mi acci konngol e ma kadi calmini bandiraɓe Beska Baba Mondaren en calminima wondiri Abdourahmane Diallo e Ousmane Niang kamɓe kala ɓe calminama noon mi acci konngol e ma musidɗo Baba Allah jarama bandiraɓe kala ɓe nani ɓe paami a weltanama ha woni gonga oɗo saaha kawmen Dama Diallo on jiiɗa e Dama goɗɗo so o ɓeɗo saaha o aɓe ƴeewa en ɗo no hannita ni kadi ɓe belti e jewte ɗe sabu ndeɗo yewtere ko yewtere wondude e lafnderagu sabu hande o Demba eɗen gandi kalirɗe keewi radio ji na keewi ko waati faati e ko way ni surtout sa e ɗi groupe aji WhatsApp ɗi keewi ene woodi kono noon kala yewtere won ko toɗɗi woodi nde ɗo yewtere men ko yewtere danganayejo te kadi ko yewtere nde ganduɗa ko yewtere wande fayida ne woodi sabu ko hetto paama kala kettiɗo faami tan ma naftor inchallah ɗum noon ko yewtere fijirde e jaleɗe e jokkere enɗam ɗum noon bandiraɓe kadi enɗam beltanama kala jokkuɗo enɗam noon Allah jokka balɗe muɗum mbiɗa danganayejo noon sa arini mamma ko mbuɗo kewnomi torade de gille noon foti famde ka jiɗɗo kaali maɗum taccine maaje d'accord wande noon hande miɗo ɗo waɗa ko espagnol wiyata ko miɗo waɗa wantar galas e nes ah bon courage noon jokku golle e Moussa Ba noon eɗen jafnomo ha no fewi en jiiɗi jokkodirde makko ma taw ko caɗele tan e banggue ligne o ko ɗum woni ligne woodi inchallahu so hawri e welede gueno ma o arɗo lawol ngol so Allah jaaɓi inchallah noon nde wonno saaha o juutani aɗa wawi jokkude nde wonno bandiraɓe kala ɓe katonjini eko haalete ko ene woodi noon en calmini kamɓe kala e kuuɓal hande kala daroɓe en ɗo en direct kadi kala jogorɓe darode en nde wonno hayso yewtere ɓenni caggal won abbittoɓe janggo ene daaro vidéo
e nder Facebook walla ni e nder bagge goɗɗo haa to YouTube ene gasa kadi vidéo ji ɗi kadi eɗen nawɗi haa to YouTube to kala kadi wonande jiɗɗo darde ene wawi nawde ɗum to yaade toon to YouTube ma dar ɗum toon ma wadde yewtere nde Danga Nayeje walla wayno Demba Ba ma wawa yebde toon kadi so jolama kadi wawi wadde hen commentaire ene wawi wadde kadi aimé e to nder toon to YouTube to ene wawi wadde partagé kala no yiiɗi wade ene wawi wadde ɗum ala base aɗa wawi gasa won hen taw o saaha ngala happu wawde yebde kono so YouTube ma taw toon walla so larti caggal mum to Facebook ma taw toon non ɓe calminama ɓe jarama no mbiɗen ni tan yewtere men yewtere Danga Nayejo waɗore saaha e kala e ɗo e hella Facebook hayso tawini kam wona ñande foof kono ko saaha tan so tawi happu o hokki mbeɗen yewtere men yewtere kala ko fati pini e aadaji fulɓe e gande henki mba tawe ɗo kala ko fati e jole jole ma tawe ɗo e nam kala ko fati hen ganduɗa ko foti yewtede ene tawe ɗo so Allah haaji golɗe ɗe koko puɗɗa tan cowa jofo ma jokkoy noon en calmini bandiraɓe kala e kuuɓal Mamadou Diop kadi tellima joni joni o wiyen Demba Ba noon o wiyen men holmo haalde o manda ko Demba Ba noon e salminama Mamadou Diop o wiyen kadi Demba Dieng ne heeɗi en noon en calminide kanko Demba Dieng o en calminimo noon bisimillah bapam eyyi aɗa andi en jokkan tan jokken ha joni honno no kalduɗen ni ɗo joni ene tan ƴewde kadi ha joni koto banggue fergoji immoriɗi bo bandiraɓe jaafo kuppi seeɗa saabu en keeɓino appel en kaalino joni joni bandiraɓe to banggue message o soɓe noddi en toon ɓe kuppat ga yewtere nde taw kadi ɓe mbawa dañde en sabu so tawi en taƴi ga yewtere nde kadi en jokkito haalde mabɓe ma wadde rawde seeɗa no yooɓe jaafo en ha gaynen on saaga mbawen jokkodire mabɓe jewten e kala ko jiiɗen yewtude eyyi woni hono no mbiɗen joni te kadi eɗen mbiya bandiraɓe to banggue bindol kala ko woni hen tan ko humpiɓe hen kala ko ɓe jiiɗi jokkodirde ɓe mbawi windude so tawi ɓe jogui ko wayno namne e ko nandi hen kala ɗo jomuɗum saggiri tan yiiɗi saggitede tan yo namno en inchallah fodde ko kumpiɗen ko ma en kalano ɓe no hannirta d' accord eyyi ɗum noon kanko Yero Sangoɗo so tawi wonko yiiɗi namdade yo waɗ commentaire o namdo en Moussa Ba e Seck Oumar ɓe calminama kamɓe kala ɓe gonde men en direct en calminiɓe joni so tawi en jokki mbiɗan to banggue fergoji immoriɗi Missira fergo Dia Ogo ha joni gonɗen koye fergo Dia Ogo taw aɗa andi ko ɓuri tengtude enen kalinani mbiɗen fergo Dia Ogo ko ngoɗo fergo addi kala ko fati e kutorɗe ndemri samme kala ko fati e ndema samme kala ko fati e jamdi haɓɓirde mum guila e jaale jamdi e jinaɗi kadi ko ɓuuri hawrade hen eɗo kutorode e nder Fouta foof en tawe to nder Missira to kadi hen sahaji ni wonɗo inɗi ɗe goni gooti taw inɗi ɗe ko goote wadde holko saabi ɗum to Missira woni so waynam enen ga redi Fouta woni ga kutorɗe ɗe goni gooti hen saha kadi hay inɗi ɗe goni goote wonko woni ɗon joni noon ɗum kadi ko dalilu joni e koye jokkol gonɗen fergo ngoɗo fergo Dia Ogo e nder fergo jokkol Dia Ogo woni no mbiɗen joni e windande yawtude en mbino so inde Paté Lamine ko goto e lamɓe laaminoɓe e on sanga yonta Firawuna o wi mbiyande so tawi inde Paté Lamine yitama e inde Firawuna laaminoɓe Missira ko ɗum ɗon esoɗen ƴewde beele Paté Lamine biteɗo Paté Lamine meeɗi laamade Missira ko ɗon ƴeweten e nder witto ngo no ardini bon ene gasa e wiide Yero Diaw Paté Lamine ko inde ɗiɗi dendade ɗeɗen inde eɗen jaaji e wone leƴƴi Sénégal mbi inde ɗe jaltuɗen jiituɗen inde yimɓe ɓadinoɓe laamu e jamono Firawuna en ko ndeɗo woni Pétamon nde wotere yiitama e nder neɗɗo ɓallinoɗo laamu Firawuna wiyata ko Pétamon o wiite eyyi joni kanko Pétamon o ko noon tubakoɓe bindirta Pétamon noon ko bindinmo anduɓe tubakoɓe bindirta Pétamon kono pinal Missira bindirta hande inde windirtanode e ɗemgal leñol Firawuna en Fadi Imen kono ko tubakoɓe bindirta Pétamon kono to banggue iwdi kamɓe misirnaɓe bindirta ko Fadi Imen ko faccere gonɗen Fadi Imen
jonon wonko saabi yero jow wi paate lamin joni ko ton paaɗen joni padi imen holko nden inde firtata nde firtata ko mo amen rokki mo fitti ko Allah amen mo amen rokki ko Allah amen rokki wori ɓinguel ngel Allah mabɓe ɓurnonoɓe mawnude yeɗiɓe aara innirden ɓiɗɗo e jokkodirde inde e ɗemgal guérek woni leñol tubakoɓe konnogol e leydi leydi mbitende Grèce e jaalinogol Misra nde laamu Firawna en yani ko peta munis kamɓe Grek naɓe kamɓene peta mon mo tubakoɓe mbaɗi bindir noon paadi imen mo Israila kamɓe Grèce naɓe ɓe bindira ko peta munis kamɓe noon mbiyata waaji o wadde ngollo konngol e hoore mum konngol ɗiɗi ndeññina ɗon pate amonis renti ɗon wadde ko ni Grèce naɓe mbiyata eyi kamɓe mbiyata ko pate ɗon kadi ko inde ɗiɗi gon ɗon comme no paate lamin ni aɗa ni paate ko inde lamin ko inde lamin ko inde eyi ɗon kadi e nder witto ngo ɓe mbi pate e amonis woni ɗonne ko inde ɗiɗi gon ɗon pate monis kamɓe ɗo kadi mbi ko inde ɗiɗi gon ɗon bon so tawi en ƴewtidima tawaten ko padi yaltini pate wadde padi o yaltini pate dowɗo emen yaltini amonis joni noon ƴeewen paate lamin ne sifori kala yurniɓe ɗemgal arab ok jafoɗon de mataw yero sangoɗo o heɓani heɗade en kono en mbinomo omo wawi wadde commentaire saabu appel aji ɗi ene kala en seeɗa sen gayni ma so appel naati tan ma en taƴodire e bandiraɓe walla ma en taƴodirde bandiraɓe joni noon tawde noon lamin yaltini al amin eɗen gandi to banggue lamin banggue yaaruɓe ɗemgal arab mbiyete ko al amin joni noon enen fuutankoɓe ɓe ganduɗa mbawa arab mbiya lamin eyyi ko al amin ene wayno koɓe janggani ñawni al amin mbatti ɗum lamin minen ɓe janggani ɓe eyyi ñawni al amin mbatti ɗum lamin so tawi noon ndeke lamin woɗɗodirani e imen lamin woɗɗodirani e imen woni inde nde kalɗen dow ndeya ɗo noon mbiyen woto ɗum haaw hay goto ɓe saabu hande wittoji kolliri wonde ɗo inde kewɗe nattude e inde l'islam taw cosanu majje ko goɗɗo wonno won inde nde ganduɗa natti hande e l'islam taw cosanu majje ko goɗɗo wonno wonande l'islam eyyi bon caggal mum so en cuusi mbiyen misir naɓe ko ɗum gartirani en ɓe gaddi l'islam e nder Afrique ko ɗum waɗi inde mbaɗeno amani anina ama astu aysa e adama ɗeɗo inde fof ɗe godino guila e l'islam arani kono noon nde l'islam ari ɗe natti e nder l'islam ari ɗe natti e nder l'islam kono noon adan ɗe gari kadi guila l'islam arani ɗeɗo inde eyyi ɗum noon Bappa Ba artire konngol ma ko adi eɗen jokka sen jokki e ngol o saaha kam gam mbawen daje seeɗa wata jokko judda fakide on saaha ngam ma en jokkoy kadi e daaro histoire o ɗum woni taarih o kono o saaha kadi ma en ƴeew noon holko ɓeydata hen ko adi eɗen jokka gam mbawen Allah jarama a jarama aɗa andi Demba haaloɓe Pulaar mbi sukara metto ƴiƴam tan sabu kala ɗo waɗa ko wiyete ko hunde nde weeli sukara woppe ɗon wallahi si waɗama to ata wiyete ko ata o weeli sukara woppe ɗon ala wune e tawi kadi so tawi kadi waɗama ha saafi wiyetake weeli de wiyete ko haaɗi wadde noon ɗum firti tan wadde noon ɗum firti tan ceernam so tawi wadde ɗum firti ceernam so tawi woni a haali tan komin ɓeydata on tan ko masa allahu no wonɓe e dusde en ɓe kewi wiide ni wano dikko so o wi o salmini en dama so kadi o wi en beltanama ko yettere Allah jarama sabu neɗɗo so tawi a heɗima neɗɗo a welama neɗɗo o ko waɗata ko
ganda ko neɗɗo baɗo o ko on gaɗaɗa welede sabu neɗɗo sa welaka ɗum hayso waɗi hoɗum wawa weldema wadde noon kamɓe ne ɓe gacci haajuji mumen e hammuji mumen ɓe ketti yewtere nde ɓe duusa ene yewtere nde no kewmami wiide ni tan nde wonno haalo e pulaar mbi ko foftini kiram ko yaami seerima kono noon eɗen gandi kala ceerɗo debbo muɗum fotani ɗum hollude laawol galle ba muɗum en jetti noon Moussa Ba e Mahamadou Diop ɓe keɗima yewtere nde kadi ɓe dañi hen belemma ɓe mbiyo en jokku golle ɗo kam ko aadi bil aadi kala saaha eɗen gadani bandiraɓe gam wawde jokkude nde ɗo yewtere danganayejo ɗo mbowmitorade mbuuɗu ɗum noon musidɗo papa Daouda Diallo to Appe Diawɓe noon o salminama no feewi sa wi Appe Diawɓe tan a wiyat Appe Demba Guuro Appe Diawɓe Appe Sahoɓe Appe Demba Guuro ɗo noon Appe Demba Guuro en calminiɓe kala ɗo na Appe Desile kamɓe kala ɓe calminama kanko noon Daouda Ba o wiyen noon en beltanama no feewi noon en calminimo en mbimo Seydi Diallo ko ngaari ñebbi noon Hammadi Kalasi noon mbiyen tan bandiraɓe jarama kadi yo Allah hokku wone nde wonno kala ko jiiɗa ko woni ɓuuri aɗani mbino haali haala sukara aɗani haali haala sukara andi ceernaji hoto meeɗi wiide o wi o ƴeewa tan gertogal nangue hirse ɓore lawde ha laaɓa waɗe fuuru ha ɓenda waɗe kala ko waɗete no o yi mburu o ƴette farine mum guilata wonno beele une wonta condi waɗe farine loppe jiiɓe waɗe mburu nanne boulangerie fiye ha yalta o wi ɗum foof joƴƴine o wi tan salade lawƴa tan picca tan mbaɗa hen o wi yimɓeɓe ñaama gayne mbi salade o weɗi ƴewa tan guetogal to rewi ɗo guetogal ɗo rewi ɗo mburo ɗo rewi ɗo salade ata wiye salade ma moƴƴi wadde woni o jeeyi woni o ko salade o wallahi yo Allah hokku en wone Demba yo Allah hokku en wone eyi Demba so ɗum ɓenni haɗa wawi tongande yimɓe yewtere nde bisimilla hawri e welede gueno kadi so sahaji ɗi gokki ma en gartuɗo kadi jokken nde wonno eɗen gandi so tawi vidéo ji ɗi juuti kadi en mbawa wadde ɗi e dente he kadi ene woodi ɗum noon en jofnani saabu mo fukkani foftani ala mo fukkani foftani ɗum noon wadde ma en jokkoyi e sahaji goɗɗi ko noon e tongol daɓɓol tan ma en jokkuɗo seeɗa ɗiɗo dalilaji wonde ko fati ha inde Paté Lamine nde noon so tawi en ƴewtidima inde kanko Paté Lamine woni mo mbiɗen nane Paty Imono eyi inde nde Paty nde ne wawi tawede so tawi Padi wawi yaltinde petta e ɗemgal grec ndeke jombani yaltina Paty e ɗemgal men pular jombani so tawi inde Paté nde woni Padi wawi yaltinde Pates e ɗemgal grec ndeke jombani yaltina Paty e ɗemgal pular rabbinde tan mbiyen Paté Lamine hay sinno nandata koye inde ɗiɗi inde feƴde ko ɓooyani so asama tawate ko iwdi ndi ina woɗɗi to immi toon woɗɗi iwdi inde nde joni noon heddi ko ƴeewen beele won Firawna meeɗi innirede nden inde so gonga wiide Allah wiyen wittoji men kollirani wondi ɗum tawa inde nde ganduɗa lamɗo goto Firawna meeɗi ɗum innirede ala kono noon ɗum foof e waade noon ene gasa tawa on Firawna meeɗi wodde waɗi noon ko inde e nder inde ɗe inde Firawna en ganjidaka sabu ha joni woni Firawna laaminoɓe ɓe inde mum ngala e tarihi ɓe gaddira joni noon holko waɗi ɗumen noon holko waɗi ɗum ko jeenoma e aada Misira naaɓe momtude kala inde Firawna bannoɗo leñol mumen golle kanturiɗe te e wiide Yeɗo Diaw golle bonde ɗe Paté Lamine golli ɓe wanno yimɓeɓe ferde Misira ndeke noon so tawi kanko lamɗo Paté Lamine o yoɓama golle makko Misira naaɓe mbawat tan ko momtude inde makko
momto inde makko e doggol mennoɓe laamade leydi mumen ene gasa tawa ko ɗum majjini inde makko e defte misananaɓe kono ɗum fof e waadi noon won gorko goto ɓadinoɗo laamu no feewi mbiyetenaɗo Padi Imen kono mbiɗen joni kanko Padi Imen ko neɗɗo ɓadinoɗo laamu wonno ene wawi tawa kadi oɗo inde nde inde makko nde artoy to banggue tarihi ga joni noon kanko Padi Imen woni mbiyen Pate Lamine saabu kanko fonno wonde lomto firawno goto biyeteɗo Nectanebo mo suudu laamu eyyi woni suudu 350 haade annabi Isa jibinede e hitande 350 haade annabi Isa jibinede kanko jogono fonno lomtade laamu beele boom wona on woni Pate Lamine mo yero jogori vidéo bandiraɓe noon ma en garto hen caggal en ƴeewi en pacciri inde Pate Lamine nde e sifaji mum ma en garto e Socé Touré wonne ko lamɗo goto cañƴo lamɗo bannoɗo yimɓe munen golle cattuɗe golle kanturiɗe noon on kadi ma en garo e fefilo mum on holno laamude noon holno lebti yimɓeɓe ha yimɓe en ɓiri toon mbawi arduga e dunde Afrique eyyi noon en calmini Djiby Dembélé en calminimo no feewi e Boubacara Niang e Moussa Amadou Thiam woni koto Boulogne on ko Gojol Thiam noon en calmini a yettin Biyancourt Boulogne Biyancourt non ngol bappa alay sago Gojol na noon en calminima ata tooñ debbo oɗa tooñ Gojol aɗa andi Gojol ngollo kam koko sammi ha laaɓe ceer Gojol bargol guerte e berem lefi ngol no seɓori kono ngolo guerte ɗe e berem lefi fof koko cammi ha laaɓe heddi ko galalle ɓole min de mi nanani de bandira pourtant omo nayi Thiali Diakati Niang Moussa Amadou Thiam eyyi kono min ko Moussa Amadou Thiam gandumi kono Gojol ngol kam kanko noon Moussa Amadou Thiam ko Gojol min mi haalani Gojol ngol de en calminimo no feewi e calmini groupe aji men groupe Thiali Diakati Niang kamɓe kala ɓe calminama e kuuɓal ha artinana yumbo leñol mawɗo Hawa Djebati mawɗo Issa Coulibaly en kamɓe fof ɓe calminama en calmini kala mono jippotono groupe ɓe foof en calmini kadi bandiraɓe men yewoɓe en ɗo en direct to Facebook kamɓe kala ɓe calminama noon wadde en gaari hen ha ɗo yewtere men yewtere danga nayejo ha sahaji goɗɗi so Allah haaji ma en jokku golle jaafuɗon gaccon hakke so tawi wonko ferguita ɗo ɗum wonno ɗemgal wonɗo ene ɓuuɓi ene ɗaati ene gassa sa fof woda ko taati ferguito noon bandiraɓe jaafo gacca hakke noon Bappa Ba Allah jarama a jarama golle garte noon musidɗo Demba Ba yimɓeɓe naniɓe paami kadi a weltanama koyɗen ñaago jomiraɗo tan nde newnanta en kadi ne mbawen wattani kala saaha kam yaaduɗo e bandiraɓe to banggue yewtere men en direct yewtere dangal nayejo ɗo mbowmitorade mbuuɗu kadi nde to banggue hello Facebook en jetti noon dendagal bandiraɓe taweteɓe e Thiali Diakati Niang wano Demba Diallo mbir ñebbe Hammadi Kalati Yumma Thiali en Djiby Makka Ndiaye e Djiby mbo hayso wayrinanede ɗo e kaw Mamadou Samba Houray en kala ɓeɗo kala ko duwan Thiali Diakati Niang kanko woni Mamadou Samba Houray e Amadou Kene men kala e Mansour Diallo en ɓeɗo kala ɓe jettama ita Mangal Coulibaly en ɓeɗo foof en jetti aɗa andi Bappa Ba Thiali Diakati Niang meɗiɗi wonde dental ngal ganduɗa ko patanla mi walla sabu sa ƴeewi baboy nene ba gorko mo gamaji e Gamadude Maayo Abdoulaye Ali Diallo ganduɗaɗo Jallis gonɗaɗo directeur radio e wondude e Samba Abbas Ba en kala Samba Abbas Ba jaari Sala en julde Moussa Dan gorko mo Wuro Malay kamɓe kala ɓe gonino e nder Thiali Diakati Niang ha hande ni wonen heddiɓe e nder groupe he Thiali Diakati Niang kamɓe kala ɓe calminama ɓe beltanama ɓe mbiyama bon passage tan en calminiɓe kamɓe kala ha tekti noon e monsieur le directeur Abdoulaye Ali Diallo directeur radio télévision Fulɓe ɗum noon Allah jarama a jarama eɗen to gaɗata yewtere meɗen ha saaha goɗɗo Seydi Ba Seydi Ba jarama a jarama bonnoyi